min jiiɗo e Fouta men oɗo yimɓe ɗiɗo darjoɓe ɓe ubba kasanke mumen taƴa ha laaɓi tawa ko eɓe goni meeɓe aɗa andi dañal ala ɗo yettinani yimɓe koko neɗɗo suusi tan eko suusa ko nanata ɗo ko ɓe ko pharmacien ɓe ko ɗum inde nde wona inde men kono ko ille ɗe ganduɗa tan nanna hundeji ma e ko wonani e diine ko wonani e lawol ha daña ha darƴa walla daña hen jawdi diine wona pour dañde jawdi diine ko kulol Allah e rewde ko Allah wi joni Moussa aduna noon jiidani e ɗum won wiyoɓe ceerno ƴeewanima ari adda koye feɗenuma taƴe ceerno ƴeewi jawdi nan addata koye noffu ceerno ƴeewi jawdi ndi addata koye naggam o ma naggam waye ma waɗe ha saabu naggam o ɗum noko jaɓa eyyi Abou ceerno ƴeewowo o ɗum ko tawata ko ɗum o liggoto aɗa andi ƴeewgal goto fof ɗo liggotoɗo ɗon ƴeewata ko wiyeteɓe ne balla neɗɗo e jawdi ɓe ko ɓen ƴeewata holka gaddata